koy waktu ji sappoy tati pawdi hojo maji konfa farbangum ummi ngam yabande tonto hore fonde tindade tonto dande mayo kodo beli manga kodon tigi o joli e cieko wondiyam onati e dedo maji ngam yabande tonto dande mayo sababu ngaldo jabal ko guri di nganduda di ilamnati galleji mumen bonni kodordi bonni ngura e gini jomen galleji en gilamayruda min jubetuni ma Gilambaydu damin jubetuni aduna worima halkare fuddihima wayla beli yori nangera don tigi o jetti kongudi o sawtine mabbe important ko enen koddi enen jidi son dañi ko wayni ko welani min nani oy min nani min ngara min jiya oy min ngara min jiya min jide mon oy min jide mon min belto oy min belto min jiyon oy min jiyon belto don oy min belto don on ji min on ji min heddi ko non oy gandi o don gandi oy don gandi hande hande koy opposition gonden kono lamugo sinno oy sinno koy lamu makissal koy lamu makissal ko waynani warata ko waynani warata lewru lewru balde sappo balde nogas ay goto ndiyani wonani wayata lamu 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 oy lamu woni liggey mum oy woni liggey mum ko faabaade miskineebe be laamidaabe so won ko kewe mudumen mballa dumen sabu jawdi leydi ndi impoji di ko rendinte ko nafara ko faabo leydi ndi danyankobe men mbadi ko mbawno kono dum do kam ko dole lamu iddi ko non tawdi mi ari do mi yehi jorbol mi jipaki parce que tuvne neno wayni mi halana Monsieur le maire à Abdoul Djibi. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Mami Walli donne ciment. Oui, ma Walli donne ciment. Walli donne maro. Oui, Walli donne maro. Et Sengedje. Et Sengedje. Unfof. Oui, Unfof. Pour population. Pour une population. Dagnbe Tchadele be. Dagnbe Tchadele be. Mbawe hen yidi koy mudumen. Soliyo jimme. Soliyo jimme.